an kam honmi sakko walla holko ponmi sakkade فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عما ينفق وعلى ما ينفق holko sakkoto holmo sakkoto قل وي ونندب يا محمد ما أنفقتم كلا كتكرون من خير مجر فللوالدين اوكي jinnaɓe mon kala ko aɗa sakko e moƴƴere caggal dépense maɗa kala ko aɗa waɗa moƴƴere e jawdi maɗa ɗokkunene ma e bamma sa uddiɓe a gasni sa okkoye goɗɗo awkani ɓe poti waɗane andu a ala baraji wal aqrabina caggal a waɗani jinna e maɗa ɗiɗo walla ɓen ɓe potani waɗanede aɓe dañi so aɗa jogui ko aɗa rokkira so aɗa rokki musidɓe maɗa ɓe jiiduɗa reedu walla ɓe jiiduɗa baaba walla ɓe jiiduɗa nene walla ɓe gonduɗa e galle sa woppiɓirana ɓani woɗɓe andu aɗa ɓoyinde kono ala baraji so tawi ɓen ɗon kadi ngala walla ɓen ina jogui potani waɗanede walliyatama sukaɓe ɓe babiraɓe mumen maayi so aɗa waɗaɗa waɗanno ɓen ɗon so tawi aliyatimeɓe ngala walla aliyatimeɓe katojinani e waɗanede wal masakina gokka miskineɓe ɓe ganduɗa ngala hay batte so kirtima goɗɗotako so mottima kirtotako so tawi ɓen kadi ngala wabni sabili dokka ɓiɓɓe lawol ganduɗa ngari sa yiwiyama ɓiɗɗo lawol aɗa andi neɗɗo comme joni bayɗo ko lawol tan addi ɗum ɗo ɗum addi aɓe ɓi lawol ko ɗum ɗo ɗanniɗo ko ɗum wiyata ɓiɗɗo lawol ko lawol addi ɗum ɗo wona wonde firtani ko lawol ngol jibini ɗum kono ko lawol ngol addi ɗum ɗo ha jiile ɗum so tawi a ɓeena fof ngala walla ɓe fof a waɗaniɓe ko poɗɗa ɓe waɗan ko ha jowaɗa heddori ko poɗɗa waɗan rokku ɗanniɗo garɗo ɗo mo ala hay hunde so ɗanniɗo mawɗo so tuma so almudo so waɗat ɗum tan eyi hum awlabihi ko ɓeeɗo goni handuɓe kala ko aɗa waɗa da jawdi ma aɗa waɗa hen Allah ko ɓeeɗo kanɗa waɗande wama taf'alu min khayrin kala ko mbaɗɗone moƴƴere infaqin aw gayrihi ƴettude jawdi ma mbaɗɗa e moƴƴere walla jokkuɗa endam walla kalɗa konngol moƴƴol fa inna allaha jomiraɗo yihiye muɗum ali wona mo andi kala ko mbaɗɗa e moƴƴere so jawdi ma mbaɗɗa so konngol mbaɗɗa so endam jokkoyɗa so ñawɗo calminoyɗa fof Allah ka mo andi fof mo jasin alayhi kadi ko jogoɗo